Assalamu aleykum wa rahmatullah. Banndiraaɓe am, musidɓe tedduɓe, yiɗɓe, sehilaaɓe, on calminaama tigi, on njuuraama, on mbeltanaama no feewi. En njetti Allah kaadi baawal, en njuule e bajjo Abdullahi Aminata, tagiraaɗo njurum, haa nelal timmoode. En njetti kadi jeyɓe sababu goodal men, woni jinnaaɓe, hono neene e baaba kala. Ko musidɗo mon, giɗo mon, Hamme Jiggo, gorko mo Marɗo e Tule Oole, ɗoon ɗo Bawol fecci Fodde feccani aynaaɓe, jaaɓi doongo, wallondiri jiggo. Walla ni mbiyan mo giɗo Pulaar Fulfulde, giɗo Fulɓe kala. Eɗen njogii ɗo deftere Pulaar, taw ko deftere jimi. Innde mayre ko Cooji Tirki, taw kadi ko tonngoode ɗiɗi. Jooni noon, ma en ngar jooni pijjen ƴeewen jime coomiiɗe e mayre. Jooni noon, ma en ƴeew ɗo yimre, taw yimre nde wiyetee ko Haala. Haala winndi ɗum ko Abou Galo Galo. Abou Galo ko Jallo o yetta. O wi ko haala. O wi ko giɗo am, ar reeno haala. Banndi am, ar miijo so aɗa haala. Haala ko huunde sattunde nde weeɓaani. Haala ko huunde hulɓiniinde nde suusnaaki. Banndam, ƴeewtan ɗo Allah mofti ɗemngal. Ñiiƴe e toni fof ine kanndii ngal, kono ɗum fof haɗaani ngal yaltude e dummbirdu maggal. Ngal ɗemma ko woni ko wonaa haaju maggal. Kala ko feewi ko kanngal feewni, kala kadi ko boni ko kanngal bonni. Haala noon iwi ko e ɗemngal, kono kadi ngal ƴoogata ko e weendu miijo. Kala nde ngal ƴoogi siggita hakkille, sabu Fulɓe mbii, miijo ko miijo, dow miijo ko miijo, miñum miijo ko miccindaade. Ɗum noon, giɗo am, kala ko aɗa haala ardini miijo, sabu miijo moƴƴo, hay so wonaa ñaantungal, ina haɗa juumre, sabu ɗemngal ina lepta kaqqilɗo, alaa ko haali puuyɗo mo hakkille heewaani. Giɗo am, faam ko ɗemngal woni laalo hakkunde leyɗeele, kadi ko kanngal woni cuurki huɓɓata hakkunde majje. Fulɓe mbii, so haala wonno kaalis daneejo, deƴƴere kañum ne jooɗotoo ko e place kaŋŋe dimo. Ɓinngel banndam, faam ko ɗemngal ma woni giɗo ma, siftor kadi ko kanngal kadi woni gaño ma. Ɗemngal ko mbaroodi dummbaandi, so a reenaaki tan ngal sonngete. Konngol yeru mum ko ɓetirgal, so a haalii konngol yoga heen ngannda hakkille ma. Fulɓe mbii, konngol ko ndiyam, so rufii ɓoftotaako. Jinnaaɗo men Yero Dooro Jallo, gorko mo Lummbol Samba Abdul, yurmeende Allah yo heew e makko. Ko kanko wiynoo en, ɗemngal wonaa pucci kono ine boya. Ɗemngal kadi yaɓɓataa e leydi kono ine toowa. E kuɗol Abou Galo Jallo, wii mo Seydi Jallo, machallah. Musidɓe am tedduɓe, so waɗii cugge cagge, yaafuya ɗaɓɓaama, tawnoo wonaa sago e yiɗde, wonaa kadi anniya eɗen juume, e kala ko fergitaa heen, yaafuya ɗaɓɓaama. Ko musidɗo mon, giɗo mon, Hamme Jiggo, giɗo Pulaar Fulfulde, gorko mo Marɗo e Tule Oole. Assalamu aleykum wa rahmatullah.